weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to dere misa to ɓoggela ceeli to wullurame to wuuro sabbara to sillowola to magama to waali to fimbu to jaareɓe to wompu ko on takkusana juula ha to galle ceerno Idrissa Diallo to Boutanda ha to galle ceerno Oumara Harouna Douniem to ñoomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo leydi ndi o ƴetti laana makko ndi o kanko e délégation makko ɓe jaaɓini toon to Abou Dhabi lamorgo Émirats Arabes Unis to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal Asseta hanki o yettima toon to Daka Madina Gounass o joddima e khalifa diine wuuro ngo o holliri tigui wonde ɓoyata ma laamu ngu duña junggo e jiifa adda ballal mum payodingal no fewi ko faati kay e made résidence woni hoɗande khalifa on to leydi Mali janguji kay musli di jinim woni di groupe de soutien de l'islam wondude e catala bitegal FLA woni front de libération de l'Azawad ɗi mbaddi Asseta hanki o ndera leydi Mali hollirama tigui wonde colonel Sadio Camara gonnoɗo ministre de la défense e joom suudu mum mbasi pittali men e nder ɗiɗon janguji hay sinno kay laamu ngu haydara ala taw ko haali hen jon combaji ɗi noon ene jokki kadi alata hande o to leydi Tchad fodde ko famdi kala yimɓe jeetato taw ko ardiɓe landaji dawrugolam lundiyankoɓe mbiyama teeb guila Asseta hanki o nana coka to leydi Burkina Faso ko jihadiste en mbanno guila ñande nogas ɗiɗi lewru gonɗen ndu mbanno janguji men toon to base militaire mo Bagga Moussa ko famdi kala militaire uji nogas jeetoto mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi tawi ko jeeyaɓe e witeɓe VDP woni volontaire pour la défense des patries e dadiɓe hewɓe majjinama hen melo woni porté disparu kabaruji men joolam jaɓeri man jaa ha to dowlaci dentude Amérique to leydi Ukraine ha to leydi Colombie bisimilla moon e ketki hotodirtine joni pren patiren janbitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00
34 so tawi non gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni e dewo nogasi jeegom lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yidde en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene habra kay dendagal bandiraɓe kan kay jiɗɗo ñantade yooɗa wonande kay an tawi kay ko jiɗɗo heblanade ko fati nde ɗo julde taske wona noon tawi jiɗɗa ko dolokke timmuɗo mo 3 pièces woni wutte e cakkal e caaya walla so pantalon kala walla tawi kadi ko sabnode jettiɗo jiɗɗa walla demi saison wona basin e 6% kala hen ko jiɗɗa so tawi a jokkodiri jokkodiri kay e Amadou Baye ɓuuɗo lollide makam Baye Koutira ma waw hebde tigui kultuma hano hannirta ni wonande kadi ɓen joguiɓe boutique aji walla yeetuyoɓe kadi taw ko sodoɓe en gros ne jeetoya wona noon e wonɓe ɗo e noktoɗa e wonɓe nder leydi he ha e caggal leydi kala so tawi a jokkodiri makam Baye Koutira a jokkodiri mum ma waw hebde kay tigui commandement hano hannirta ni ha ɓerde ma ɓuuɓa kadi jeeya ha beltoɗa wonande kadi tawteɓe caggal leydi yiɗelɓe walla e nder leydi he kala tawi koɓe gonani ɗo e noktoɗa yiɗɓe ñotanede kay so tawi a jokkodiri Amadou Mbaye makam Koutira a neldimo kay natal maɗa so daari natal ma a hollirimo kay wol couleur basin mo jiɗɗa so tawi ko wutte jiɗɗa so sabdoro so demi saison ko jiɗɗa hen kala o ñotanma tigui ha cikka mataw ko ƴettuɗo mesure maɗa tawi kadi ta yalti yimɓe foof ne darma makam Mbaye Koutira noon Amadou Mbaye so tawi a yiiɗi jokkodirde makko a yiiɗi hebde ko ɓurɗo labde mbiɗon tawte ko nder 5e e nder jeere 5e nokku biteɗo avenue marché Gambi to waɗɗani jeere tawato matlaji e to tappiji ɗi jeeyete mbaɗata ko 46 85 23 44 so tawi noon ko caggal leydi gonɗa mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 46 85 23 44 ma heɓa tigui commandement no jiɗirɗa ni hano hannirta ni ha joni habruji men demgal pular to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie ma musidɗo men jinnaɗo men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba khalifa diine to kay haydi e oɗo ñalawma hande mo kalaten omo tawe kay guila ñande aljuma omo tawe tona to maddidaka Madina Gounass ɗum noon dendagal bandiraɓe kay yiɗɓe yiidemo yo gandu ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba ne tawe toon to Daka Madina Gounass en jii kadi jaydiyankoɓe hewɓe kay e julɓe hewɓe kay mbawi yettade mo jokkodirde makko e duwodirde makko e ñagade duwaw ɗena ñaago Allah tan de Allah junnata balɗe ɗe moƴƴina battane allahumma amina ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o ƴetti laana makko ndiwoka o yaɓani toon to Abou Dhabi lamorgo Émirats Arabes Unis ɗum ko aseta hanki nogas joyiya lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyiya nogas jeegoma duusimo noon ha to Bowal Lade Diwaje international ngal tumsi Nouakchott hono Mouhtara Wula Diaye kañum woni hoore jagoɗɗe laamu makko wondude yimɓe cabinet makko yimɓe cabinet galle lamorko hewɓe kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon o yahani goto omo yaadi e sete timmuɗo e nder ɓene tawi hen Nani Wula Choroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude biteɗo Ahmed Wula Ba ɓurɗo lollide Ahmeyda on ko conseiller à la présidence de la république wondude biteɗo El Hassana Wula Ahmed kañum woni directeur général de protocole d'état leydi ndi ko ɓeɗo woni ɓe o yaadi ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen biteɗo Abibou Salam ko hoorejo cetala bitengal fedde witende Flam noon woni force de libération africain de Mauritanie gonnoɗo kay e toon to leydi France o arti e nder Nouakchott lamorgo gendi makko tawi noon yimɓe makko e yiɗɓe makko e yaadi makko hewɓe kay ene gaari ha toon to Bowal Lade Diwaje ngal tumsi Nouakchott jaɓɓademo o arti noon ko guila ñande o ñalawma hanki nogas joyiya lewru avril ndu gonɗen ndu o wi noon wonde kay nde o yetti holo tigui wonde ko wiyete aire de servitude et révolu woni tigui saaha kay kalfandi o
benni gasi ha laabi oɗo saha e nder leydi Mauritanie o wi noon wonde hare flam kay wona hare yidde serdude ɓesgu leydi ndi wona hare kadi noddude ko wiyete gagnam tumagu walla leñamagu wona kadi hare habade hay groupe goto ala ko hare tan ko potal e justice yo wone nder leydi he ko hare kay beele kala Mauritanajo ina heptine nder leydi he hano hannirta ni e nder leydi he hokke hakke mum ha timma ko hare kay beele Mauritanaɓe kala ine pota ko fate banggue droit ji beele sukaɓe ɓe kala ine pota to banggue change mumen e nder leydi he o wi noon wonde kay o wi tigi wonde ngalɗo kay jaɓɓugal kay woda o holliri tigi wonde ngalɗo jaɓɓugal kay ene hollirtana wonde ɗum ɗo ko signe fort no fewi ko hunde mawde no fewi o wi noon wonde ɗum holliri kay wonde Mauritanie o holliri ɗum ɗo ne hollirtana wonde Mauritanaɓe ene ɗomɗa kay ene ɗomɗa waylo tigi e nder gongere gonga e nder leydi he o erima noon yimɓeɓe kala nde darato nangodira tammodira kamɓe kala ɓe gona tigi ɓe kamɓe tigi ɓe gona fibde ɓe gona tigi fellitɓe tigi woni tigi ko wona biyete bien déterminé ɓe jokkam haare mabɓe e darde mabɓe kayya e bar mabɓe tawi ko gonga e gonga yimɓe noon yimɓe mabɓe noon yimɓe hewɓe kayya yimɓe hewɓe kayya oɗo saaha joni mbawi yaltude tigi jabboyade mo ɓe daro noon o holliri kadi ɓe daro kamɓe kala ɓe dardo kay ha justice leydi ndi wasa wonde tigi justice wasa wonde justice de revendication wona tigi ko wiyete justice taw ko justice gonga e gonga ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ɓe condani fermement ko fate nguɗo jangu musgu no fewi ngu jihadiste en e ngu FLRA mbaɗi e nder yoga e guure mawɗe ha e nder Bamako e nder leydi Mali kala ɓe kolliri noon wonde leydi Mauritanie kay ene wondi solidarité mum ha joni ne nangodiri kay e leydi Mali kadi hakkillaji mabɓe no fewi e oɗo saaha joni toon to leydi Mali ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen wuuro witengo Kera Madike ina tawe tigi fodde tay kilométre uji sappo hakkude Memeros ɓe keeɓi tigi walla ɓe keeɓi tigi ɓe udditi mbaɗi inauguré ñande gasanayi lewru avril gonɗen ɗum poste tawi ko poste de santé woni suudu safrindu e ene tawtorno noon cérémonie on hono biyeteɗo son excellence Ushida Hirgoyuki on woni ambassadeur leydi Japon joɗin leydi Japon e nder leydi Mauritanie e tawtorede madame Coumba Alassane Diallo kañum woni hoorejo association fedde Mauritanaɓe haɓade rafiji taw contre des épidémies woni rafiji daɓodiroji jaaru golle ɗe noon ko fate magol nduɗo suudu safrindu ene guime ha capanɗe jeegom piccal capanɗe ɓiɓɓolum capanɗe jeeɗiɗi e jeetati euro woni 66,78 euro so ɗum weccitama e ugoya ene hawra tigi ha 2,7 tawi ko million haalis ugoya woni émeri e limore hesere nde tawi kadi on haalis foof yaltini finance golle ɗe ko ambassade leydi Japon tawateɗo e nder leydi Mauritanie gouverneur Motarza wondude e mairuji e liji lokko tawateɓe toon kala ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi e ngal ɗo jokkodiral kay e nduɗo suudu safrindu a fandu toon e oɗo saaha ha joni habruji men demgal Pulaar so numima toon to hospaɗen ko to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal gonnoɗo e jillu mum tawi ko jillu faggudu e nder région de Kolda o yehino kay o yeehi to Daka Madina Gounass ɗum ko aset hanki o nogas joyi lewru avril 2026 nde gonɗen ɗum o joddima e khalifa wuro ngo khalifa diine wuro ngo hono ceerno Ahmadou Tijani Ba o joddima e khalifa o ɓe jewtidi ko heewi kay o ñaguima kadi duwaw ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen toon so lawol kay ummade Mbour faade Thiadiaye tawi koye autoroute à péage woni lawol jawgol joɓetegol ummade Mbour faade Fatick faade Kaolack nagol udditi noon ko fate circulation ñande nogas e jeenayyi lewru gonɗen ndu à partir de 8h subaka nden tigui ɗum udditte ha ɗo hannirtani ko ministre mabɓe noon des infrastructures kañum bayini kabaru o hono Déthié Fall noon o erima joom autoji e sofreɓe kala nde tinnoto tigui mbaɗa respecté code de la route woni kormon code de la route hano hannirtani ha joni ko gendi Sénégal keɗoɗen wuuro Barkeji ne tawe nder falde Thiès ko babiraɗo goto mo duuɓi 45 ko maçon noon biyetenoɗo El Hadji Koundel ko kañum tigui tawa ɓoggole dande mum ina welta e lekki o wondani e wonki makko o yiita noon ko jaltirde wuuro ngo kilométre
kilométre uji ɗiɗi hakkunde mum e wuro ngo tana ono waɗno ko guel ñande aljuma ɓennuɗo sanga 13h ko suka ko ɗon ko suba on subaka noon on ñalawma subaka mum tigi o ummino toon to barkeji o fayto golle makko to nokku biteɗo gasset gasset noon tawe kilométre uji tati hakkude mum e wuro barkeji ene tawe kilométre uji tati hakkude mum e wuro hakkillaji kewɗi noon nangi kay ko wonde tigi ko baraɗo haw gayni ɓoggol haɓɓa e dande he o ligga beele kay mene cikka ko bartiɗo saabu kay téléphone aji makko e kalbe makko kala tawaka e makko tawa tigi kene itta ko ɗum addani yimɓe hewɓe ɗon mijade kay wonde ko baraɗo o ligga ɗon nden kabaro yettima to gendarmerie mo barkeji e infirmier chef wuro ngo ɓe mbawi tigi arde kay ha e nokku ɗo ɓe mbaɗi constat mabɓe ko sapeur pompier noon kañumen jippini goskiki nawi ɗuma tigi to hôpital kañumen tigi nawi ɗuma to morgue hôpital Amaguette Lo mo Linguére caggal ɗum kadi goskiki ɓennina ha to Dakar beele ne waɗe autopsie beele kayne ande holko saabi yaltugol makko holno ko tigi woni sababu jaltugol makko aduna ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal mbiɗon yettima aset hanki o toon to Dakar Medina Gounass o joddima e khalifa diine wuro ngo hono ceerno Ahmadou Tidiane Ba o holliri noon ma laamu ngu daro kayno doole mum ponno ko fati kay e mahgol galle khalifa ko fati e mahgol galle khalifa o tawi kadi koko ɓuuri yawde o holliri noon wonde kay o holliri kay o arani toon tan en tant que chef de l'état o arani toon kay e wutte ornade wutte wonde hoorejo leydi ala o ari toon kay koye wutte wonde ɓiɗɗo galle o ɓiɗɗo wuro ngo e wonde kadi almudo e ndera galle o e ndera wuro ngo o ñaguima khalifa o noon nde ñagoto Allah kay beele leydi Sénégal ina wona e deyre nde ɓamto e ndi ɓamto kadi beele ne waɗa koddigal moƴƴal hakkude liƴƴi e ndera leydi he nde khalifa o kadi duwonto laamu ngu kay ha wawa yettinde dendagal dongal pawangal e dow koye mabɓe kay haaɓe mbawa yettinde ɗum hano hannirta ni o ñaguima Allah noon kanko Bassirou Diomaye Faye nde Allah junnata balɗe gurnam ceerno lowa hen cellal ceerno kay ɓooya dusde leydi ndi e tigui e dow peewal hano hannirta ni ha joni ko kanko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal o waɗi noon condamné fermement e janguji jihadiste en e ɓe FLN mbaɗi tigui e nder leydi Mali ɗum ko aset hanki o koye hello makko X noon woni X Twitter ko hen o ɓayyini nde ɗon haalande holliri noon wonde laamu leydi Mali kay yonnani tigui nguɗo jangu kadi laamu leydi Mali waɗi condamné fermement kadi ne waɗi solidarité mum timmuɗo faade ɓesgu leydi Mali no didorno o holliri noon wonde leydi Sénégal ene heddi ha joni kay engagement mum ko fati kay no dejre woniri e nder leydi Mali ha e nder sous région o kala to banggue sécurité ɓeyde kay sécurité e nder falde he kala no jaam duumori e nder diwan ha joni ko leydi Mali keɗoɗen APR woni Alliance pour la République ko landa lunda e oɗo saaha joni ko landa ka Macky Sall ardi e nder leydi Sénégal APR noon ɓe noddi sete timmuɗo no fewi woni délégation timmuɗo toon to Dakar Medina Gounass ardi on délégation noon ko professeur Moussa Baldé noon kañum woni PCD mo Kolda délégation noon ari toon koye dow yamirore mawɗo landa ka woni Macky Sall ɓe joddima e khalifa diine o hono ceerno Ahmad Tidiane Ba ɓe ñaguima ceerno noon ne ñaganto Allah kay Macky Sall beele ne heeɓa polgu kay e ɗiɗo sumgoji kay ɗaftodiral o ɗamini waddede kay oɗo saaha joni e fade gardigu wonde secrétaire général des Nations Unies ceerno ceerno kadi ñagoto Allah nde jaam duumoto e nder leydi Sénégal nde jaam duumoto e nder windere he kala ene tawe noon e nder oɗon délégation mo professeur mo oɗo tawe noon e nder oɗon délégation ene tawe hen noon hono biyeteɗo ene tawe délégation hono biyeteɗo Hamidou Anne wondude Aliou Dembourou Sow wondude Ibrahima Diamandou Bari wondude e biyeteɗo Bassiringa Touré e biyeteɗo Abdoulaye Daouda Diallo ɓeɗo kala en tawe e nder oɗon sete nder oɗon délégation e nder oɗo délégation tawi ko délégation garɗo toon e gardugol professeur Moussa Baldé ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali colonel Sadio Camara kañum wonno ministre de défense et des anciens combattants mo leydi Mali jayde Jeune Afrique holliri tigui wonde o yalti aduna e jangu kay
JINEM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe baddi kay FLNA ɓe mbaɗi aset hanki o e ndera yoga e guure mawde tawateɗe ndera leydi he to kati noon kañum woni feefa yana ardiɓe leydi ndi to galle Sadio Camara tawate to ko to noon ko janngo ngu ko auto pick-up tawi kadi ko itomo hinde pick-up baɗanoɗo tufonoɗo bomboje ha heewi woni ko wiyete voiture piégé tawi kadi tawi jihadiste mo hinde kamikaze woni wari watto ene joli e on werla nden on naati ha e nder galle ko ɗon fettini auto bomboje ɗe pettidi auto fettidi hen woni tigui janngu kamikaze jande nde noon hono jande Jeune Afrique holliri tigui wonde kanko Sadio Camara ko hen barmuno barmande musde no feewi koye nden barmande noon yooɓi fittane makko ɓe kaɗan ɗon tan ɓe kolliri kadi hay goto e suddiɓe makko kanko Sadio Camara goto e suddiɓe makko mbasi hen fittandu muɗum haydara noon ala taw ko laamu ngu haali hen jandeli kewɗi kay ha tengti noon e Radio France International ɓe tengtini kay wonde ndeɗo mayde ko kabaru goɗɗo no feewi kono ha ɗo noon mbiɗen laamu leydi Mali haydara taw ala ko haali e ko fati e oɗon kabaru ha joni ko leydi Mali keddoɗen gouvernement mo leydi Mali ɓe mbaɗi bilan ko fati e janguji bannoɗi aset hanki o ɓe kolliri noon janguji ɗi mbaɗi to kati to Sévaré to Gao to Kidal e to Bamako kala bilan mo laamu ngu holliri noon ko 16 neɗɗo mbarmi hen taw ko hakkude civil e militaire matériel kadi jonɗo matériel mo wona tigui matériel kewɗo woni tigui ko tilfi hen armée leydi Mali noon holliri ɓe kolli wonde armée leydi Mali kay e professionnalisme mum ɓe mbawi dartade no dole mabɓe ponno kay haaɓe diwti kay ɓen waɗi boniɓe ha jatiri ɓaawo waɗi kadi banɓe kolliri wonde tigui ɓe mbari armée o wari jihadiste uji hewɓe no feewi ɓe mbawi kadi nanggude hewɓe e mabɓe ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni la situation e sous contrôle ɗum ɗo ko bilan mo laamu ngu holliri e nder bilan mabɓe he noon ɓe kalani hen ko fati e barmugol Sadio Camara ni e walla jaltugol makko aduna e jaltugol aduna joom suudu makko kala ala ko laamu ngu haali e nder oɗon bilan ha joni koye leydi Mali keddoɗen subaka aleda hande o kadi toon to kati kombaji ɓamti e nder yoga ɓamti e nder yoga guure e nder leydi he ha tengti noon to kati to Kidal noon rebelle en ɓe Touareg ɓe kolliri wonde ɓe kolliri Touareg en nangguɓe wuuro Kidal ɓe kolliri wonde pamodiral heɓama hakkude mabɓe dadiɓe ris kay tawi ko lobniɓe lomtiɓe Wagner witeɓe oɗo saaha joni Africa Corps ɓe kawri mumen kay ɓe pamodiral accord sifi hakkude sifama hakkude mabɓe noon Africa Corps ene yalta ha laaɓa Kidal hewɓe kay kolliri wonde coynima otoji Africa Corps ene mbaɗi drapeau ji daneji hollirde ko jaam jiɗi kay ene jalta wuuro ngo ha laaɓi oɗo saaha joni wuuro Kidal ene tawe tigui ha laaɓi e juuɗe ɓeɗo tawi ko witeɓe FLNA kañumen jogui contrôle total wuuro ngo kadi ɗum noon ko tigui ko perte mawde no feewi wonande laamu transition saabu kay ɓooyani koɓe keftuno wuuro ngo caggal nde wonno e juuɗe ɓen wiyetenoɓe FLNA woni tigui woni front de libération de l'Azawad toon to kati kadi subaka hande o kombaji hakkude JINEM e Fama ɓamti tigui e nder yoga e booli e yoga e beddaji kala teskama ko kombaji musɗi tawate ɗon kati noon kañum waɗɗani Bamako lamorgo leydi ndi ko kadi woni fief mbiɗen laamu transition ngu avion armé noon e jihadiste en tigui nana mbadda tigui mbadda porli e oɗo saaha joni e nder goɗon wuuro kati ko toon to kati noon ko toon tigui janngu tawi ko janngu wari watto waɗano e nder galle colonel Sadio Camara aseeda hanki o ha joni ko leydi Mali keddoɗen gouverneur mo district de Bamako ngam kayidde ɓeydude tekkinde nden kam e kisal o ƴetti feere noon nden feere ko kuulala hirtoɗe lo woni couvre feu ngal balɗe tati e nder Bamako e nder jokli Bamako kala e nder jokli nayyi Bamako kala ɗum noon fuɗɗoto tigui pila ñalawma hanki o kala jamma tuggi 21 heures woni 9 heures jamma ha 6 heures subaka holliri noon so balɗe tati ɗe ɓenni so tawi kay situation artanino e lawol artani normal ene wawi kadi balɗe goɗɗe jokke hen laamu ngu noon erima dendagal population no didat noon nde tinnoto tigui kormo ngalɗo kuulala hirtole lo woni kay so 21 heures kirtiɗo kala naata nder suudu mum deeƴa ndem kala mo hormaki noon ɓe kolori kala nanggaɗo jamma kay ne sunsunca koko fiyete ha waalo sutta ɗuma ha joni ko leydi Mali keddoɗen Fama woni forces armées malienne ɓe kolliri aleda hande o no
nogas jeegoma lewru avril wonde ɓe mbaɗi bombardement ji kewɗi taw ko wonande position ɓe witeɓe groupe armé terroriste e nder nokku to wite gourma mo gourma mo gawo ha joni ko on fannu keɗoɗen maire commune mo Gouddam o holliri tigui wonde kay restriction mbaɗaɗo ko fati interdit doggol autoji e nder fati autoji e motoji e nder boli mawɗi tawi ko natirde wuuro witengo Gouddam o holliri ɗon wiyama kay yimɓe hewɓe kolliri kay wonde wiyede ko interdit kala auto kay yeede ne doga e nder wuuro ngo walla moto o holliri ala wona noon ko natirde wuuro ngo tan e beddaji mawɗi walla boli mawɗi natirde wuuro ngo ko ɗum waɗa kala auto walla moto ko interdit kono e nder wuuro ngo kay motoji autoji ene mbawi yaade ñalawma o hano hannirti ha saaha jamma kay e saaha mo kuulal hirtole ɗo fuɗɗoton toon noon kuulal hirtole ɗo woni couvre-feu fuɗɗoto ko 23 heures woni 11 heures jamma ha 6 heures subaka ko clarification noon mo maire addi kay andinde population wonde ñalawmaji ɗi kay e nder wuuro ngo joom moto e joom oto kala ne wawi jokkade e haaju mum koto gawo paaɗen to gawo noon toonne ko kuulal hirtole ɗo woni couvre-feu ko kañum fuɗɗi toon guila aseta hanki no gasa joyi lewru avril couvre-feu o noon fuɗɗoto ko sanga 19h30 woni 7h30 kikiɗe 7h30 kikiɗe ha 6h subaka ɗum noon ko ɗo kadi ha jusqu'à ko wite nouvelle ordre ha joni habruji men demgal pulara sen ummima to leydi Mali ko to leydi Tchad paɗen to leydi Tchad ko yimɓe jeetato tawi ko ardiɓe landaji dawrugol jeeyaɓe kamɓe kala renduɓe ɗeɗo fedde witende GECAB woni groupe de concertation des acteurs politiques kañumen nanga aseta hanki o no gasi joya lewru avril GECAB noon laamu ngu koko sammini ɗum koko wanno ɗum disu guila ñande no gasi nayyi lewru avril tawi kay ko arrêté de cour suprême kañum siifi on kayide wonde dendagal ɗi landaji dawrugol kala koko mbaɗa supprimé woni tii koko mbaɗa suspendi e nder leydi he ɗum noon ko cande no gasi nayyi ɗum waɗa ñande no gasi joyi woni ñalawma hanki o ɓe puɗɗi nanguede idi nanguede noon ko professeur avocat Souma Diowna ko kañuma gardiɗo landa wiyete le démocrate ko kañum idi nanguede nden yimɓe jeeyaɓe e ngal ɗo cetal biyetegal GAPAB yiɗi rendinde wadde mawɗodiral mumen hollirde metti men ko nden heddiɓe ɓe ne jeeɗiɗo heddiɓe kamɓe kala ɓe teeɓa kamɓe foof noon ɓe nanggama e oɗo saaha joni tawi tigui alda e manda dahe ha joni ko leydi sen ummima toon to leydi Tchad ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen landa wiyete ko RHDP ko landa ka président Houphouët-Boigny tafno ko landa kadi oɗo saaha joni ko landa ka Alassane Dramane Ouattara ardi kana landa noon e oɗo saaha joni guila kamɓe jogui ko wiyete 3 quarts e nder suudu sarɗeji leydi ndi so feccama député ji ɗi peccama pecce 4 hen pecce 3 ko kamɓe jogui ɗum guila noon sumgoji bannoɗi e mayirde 2025 landa ka noon teskama tigui e oɗo saaha joni e nder hakkude mabɓe ha tengti e nder région ngaji hen ene heewi nguttu no feewi hakkude mabɓe kamɓe ardiɓe landa ka e nder ɗiɗon région ngaji koto leydi Burkina Faso paɗen jihadiste en tawateɓe e nder leydi Burkina Faso ɓe mbaɗino jangu musku no feewi e nder base militaire toon to wuuro witego Baga Moussa e nder ene tawe to hakkude ɓaƴƴo funnague leydi ndi ko famɗi kala no gasi jeetato militaire mbasi hen pittali men militaire uji kewɗi e wondude ɓe witeɓe VDP woni volontaire de défense du patrie ko majjinaɓe hen melo woni ko wite porté disparu ɗum noon wanno ko guila jangu ngu wanno tigui nguɗon jangu noon ngu wanno kay ko guila tigui alarba no gasi ɗiɗi lewru avril 2026 gonen tawi kadi ko subaka law jangu ngu wanno kabaruji men demgal pulara takkusan juulama ha toon to galle ceerno Samassa to Matam ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ko on takkusan kadi juula ha to galle El Hadji Mamadou Moussa Ly to Dara Halayɓe ha to galle ceerno Mamoudou ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Asegna Yombel Dakar e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam je ɓeeɗi koto dowlaci tenduɗe Amérique paɗen aseeda hanki o Maison Blanche woni galle danejo yuɓɓiniɗo tigui hirande ko ɓe mbiyata hirande de gala annuel kala hitande ɗon hoorejo leydi ndi ene heewi yuɓɓinde hirande tawi o bismoto e nden hirande ko ɓen jaydiyankoɓe wiyeteɓe les correspondance uji Maison Blanche hirande nde noon yuɓɓino ko nder hôtel goto tawateɗo toon to Washington koye nden noon nde hirande nde yimɓe jooɗi kay nde waɗa discours d'ouverture hoorejo leydi ndi hono Donald Trump e joom suudu muɗum wondude e cukko makko e yimɓe hewɓe responsable uji hewɓe ɓe o gollotto
ene jooɗi kay table mum d'honneur ne kuccodiri fodde kene qime ha ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegoma invité ko ɗon sagata gorko joguiɗo fetel mum naati e nder nokku o ene ayno piyande ko ɗon noon sécurité en ɓe dogui kay ɓe paye Donald Trump e joom suudu mum e cukko horeji ɗi kala yimɓe responsable ji kewɗi ɓe mbawi fabade ɗumen ɓe jaltini ɗumen salo ko ɓuuri yawde e yaccade kanko bannoɗo janggo ngu noon jinnoɗo wadde janggo ngu noon o teɓama hen e oɗo saaha joni o mona tawe juuɗe dadiɓe ko altine janggo o darato yesso juge koto leydi Ukraine paaɗena leydi Russie ne jokki tigui wadde bombardage mum diggila e missilaji ha e drone aji kala e nder leydi he to rewo ɓaɗi o funnague leydi ndi nan ko bombardement drone Russie ɓeɗi jamma aseda hanki o to wuuro witego bilo piya ngo tawe kilométre uji 5 hakkude mum e Kerol hakkude mabɓe e leydi Russie ko famdi kala noon yimɓe ɗiɗo tawi ko babiraɓe mbasi hen pittali men hen goto ne yaala duuɓi 49 keddiɗo ko gorko nayejo ne yaala duuɓi 52 ko ɓen mbasi hen pittali men koto leydi Colombie paaɗena to Colombie noon ko jangu tawi ko jangu bombo kañum tigui waɗa toon waɗi noon ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men fedde yimɓe nogas wonɓe kadi barmi hen barmanɗe musde no fewi ngun jangu waɗi koye nder région biteɗo région mo kuka musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e demgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon Seydou mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on